Kuuɗe Lilaaɓe suura 10 aya 1:33. Bitrus e Korneliyus. E woodi goɗɗo neɗɗo bi'eteeɗo Korneliyus, gonɗo gariiri Kaysariya. O mawɗo nder kawtal sooji'en bi'eteengal ngal Itaaliya. O kuloowo Allah, kanko e wuro maako fuu. E mo walla Yahudanko'en ɓe ngalanaa naa seɗɗa. E mo toroo Allah koo ngele carel. Wonde nyalnde haade njamdi 3 ndi nyalowma o yi'i wahayu. Nder wahayu ɗum o yi'i malaa'ikaajo burtaniiɗo mo e njayri wi'imo, Korneliyus. O raari malaa'ikaajo on nder kulol, o wi'imo, na'am mawɗo. Malaa'ikaajo on wi'imo, Allah nanii do'ayeeje maaɗa, o yi'i ko kokkataa ɓe ngalana. Jooni lilu woɓɓe njaha gariiri Joofa e noddoya goɗɗo bi'eteeɗo Siiman Bitrus. E mo ɗon jooɗii e wuro Siiman piyoolare, mo wuro muɗum woni haade maayo. Nde malaa'ikaajo on dilli, Korneliyus noddi kuwanooɓe mo 2 e soojiijo go'oto, kuloo Allah, gonɗo ley maako. O ɗiiwitani ɓe ko malaa'ikaajo wi'imo fuu, o liliɓe ɓe njaha gariiri Joofa. Nde fini e ɓe dow laawol, caka nyalowma e ɓe haade gariiri Joofa. E carel ngel Bitrus ƴentii dow suudu ngam waɗuki do'aare. Sey weelo nangimo, o wi'i ɗum defanamo nyamdu. E ɗum nder siryanaaki mo nyamdu, sey o yi'i wahayu. O yi'i dow e maɓɓiti, goɗɗum nanduɗum e wudere mawnde, e ɗum jippiniroye guttili maajum 4. Nder maajum bo e woodi marle feere-feere ɗe koyɗe 4 e dasotooɗe e colli. Sey o nani wonde hononde e wi'amo, Bitrus, umma nangu, kirsa, nyaama. Amma Bitrus nooti wi'i, Aa, Joomiraawo, mi meeɗaayi nyaamuki ko harmini ko ko laaɓaayi. Hononde nden ɓeedi wi'ikimo, taa harmin ko Allah laaɓini. Ɗum waɗi nonde 3, nden ko o yi'i ɗum so'aa yaaki dow. Bitrus e nder nyumuki dow ma'ana wahayi ɗum o yi'i. E carel ngel worɓe ɓe Korneliyus liloyi e ngeyna wuro Siiman. Ɓe ngari, ɓe ndari e dammugal. Ɓe cilmini, ɓe ƴami, ɓe mbi'i, ko ɗo Siiman bi'eteeɗo Bitrus woni. Bitrus e nder nyumuki dow ko o yi'i, sey Ruuhu Allah wi'imo, raa yimɓe 3 e ɗaɓɓutuma, umma jippa, njaada e maɓɓe, taa hulu, ngam min liloyɓe. Bitrus jippi, wi'i liloyaaɓe ɓen, min woni mo ɗaɓɓitoton. Ɗume waddi on? Ɓe mbi'imo, Korneliyus mawɗo soojiijo liloymin, o aadiliijo, kuloo Allah, mo lenyol Yahudanko'en fuu mantata. Malaa'ikaajo seniiɗo wanganimo, wi'imo o nodduma ngara wuro maako, ngam o nana ko mbi'ataamo. Sey Bitrus jaɓɓiiɓe, hokkiɓe to ɓe mbaalata nder wuro ngon. Nde fini, o ummi, o dillidi e maɓɓe. Woɓɓe nder tokkuɓe Yeesu, wonɓe Joofa tokki ɓe. Nde finti, ɓe njottii gariiri Kaysariya. Nden maa Korneliyus e kammoo garol maɓɓe. O hawriti bandiraaɓe maako e higoraaɓe maako, e ɓe keɗiiɓe. E nattuki Bitrus wuro ngon, Korneliyus jaɓɓiimo, dicci yeeso maako mawninimo. Ammaa Bitrus umminimo, wi'i, umma, min mi neɗɗo tan. Bitrus e medda e maako haa ɓe natti nder wuro, ɓe tawi yimɓe ɗuɗɓe kawriti. Sey Bitrus wi'iɓe, onon e ko'e mooɗon, on andi diina amin haɗii Yahudankeejo hawtuki hoore e goɗɗo naa Yahudankeejo, ko nattuki wuro maako. Ammaa Allah holliyam to mi wi'a koo moye no karminiiɗo koo mo laaɓa. Ngam non nde lilonoyɗonyam, mi wari, mi salaaki. Jooni e mi yiɗi nanuki ko noddanɗonyam. Sey Korneliyus wi'imo, balɗe 4 ƴaɓɓiiɗe, e mi waɗa do'aare nder wuro am njamdi 3 bo jooni. Sey raa neɗɗo mo kolte ɗelkitittooɗe wari, o darii yeeso am, o wi'iyam, Korneliyus, Allah nanii do'ayeeje maaɗa, o jaɓii sadakaaji maaɗa. Lilu goɗɗo gariiri Joofa, noddoya goɗɗo bi'eteeɗo Siiman Bitrus, gonɗo wuro goɗɗo piyoolare bi'eteeɗo Siiman, mo wuro muɗum woni haade maayo. Ɗon e ɗon lilmi to maaɗa, mi nanii belɗum garol maaɗa. Jooni min fuu e min ɗo yeeso Allah, ngam min nana ko Joomiraawo wi'ima mbi'amin fuu. Nder ayaaje ɗe njannguɗen to gaɗa, en nani gaɗa Bitrus umminii tabiita ko Dookas diga mayde to gariiri Joofa.
sey o jooɗii to wuro goɗɗo piyolare bi'eteeɗo Siiman. Piyolare ɗo ɓenɗon yimɓe kuwoɓe kuugal lare, ɓe ɓora leeɓe ɗen, ɓe piya lare ɗen ɗigga boɗɗum, haa ɗum waɗira ɗe paɗe, e booro ko jakaare, e taadorɗum, e kuuje feere-feere ɗe ɗum waɗirta lare. Nder aayaaje ɗe janguɗen ɗo bo, en nani habaru Biiturus e goɗɗo neɗɗo bi'eteeɗo Korneliyus. Korneliyus bo o soojiijo, o gooto nder mawɗo sooji'en Rooma e carel ngel. Korneliyus naa o Yahudankeejo, ammaa o jaɓii diina Yahudanko'en. En nani bo Korneliyus o neɗɗo tiiɗuɗo dow diina. Ɗo to janguɗen, aaya 2 e holla'en Korneliyus o aadiliijo, o kuloowo Allah, kanko e wuro maako fuu. Emo waɗa do'aare koo ngele carel, nden emo walla ɓe ngalana, waato emo hokka sadaka. Aaya 3 wi'i, wonde nyalnde haade njamdi 3 ndi nyalowma o yi'i wahayu. Nder wahayu ɗum o yi'i malaa'ikaajo burtaniiɗo mo e njayri wi'imo, Korneliyus. En nani ɗo wonde nyalnde haade njamdi 3 ndi nyalowma Korneliyus e waɗa do'aare no woowi, sera Allah liloyi malaa'ikaajo muɗum wari to maako. Malaa'ikaajo on noddimo wi'i, Korneliyus. Aaya 4 o raari malaa'ikaajo on nder kulol, o wi'imo, na'am mawɗo. Malaa'ikaajo on wi'imo, Allah nani do'ayeeje maaɗa, o yi'i ko kokkataa ɓe ngalana. Jooni lilu woɓɓe njaha gariiri Joofa, ɓe noddoya goɗɗo bi'eteeɗo Siiman Biiturus. Emo ɗon jooɗii e wuro Siiman piyolare, mo wuro muɗum woni haade maayo. Aaya 2-3 nde malaa'ikaajo on dilli, Korneliyus noddi kuwanooɓe mo 2 e soojiijo go'oto, kuloo Allah, gonɗo ley maako. O ɗiiwitani ɓe ko malaa'ikaajo wi'imo fuu, o liliɓe ɓe njaha gariiri Joofa. Ɗo en nani nde malaa'ikaajo on dilli, Korneliyus wonnaayi carel, ɗon e ɗon o waɗi non no malaa'ikaajo on wi'imo. Sey o noddi woɓɓe nder kuwanooɓe mo e soojiijo go'oto, kuloo Allah, kuwoo ley maako, o ɗiiwitani ɓe fuu ko malaa'ikaajo on wi'imo. Nden nde fini o liliɓe gariiri Joofa ngam ɓe noddowa Biiturus. Aaya 9-10 yimɓe ɓe Korneliyus lili, e ɓe dow laawol maɓɓe yaaki Joofa, caka nyalowma ɓe ɓadake yottaaki gariiri ndin. En nani e carel ngel bo Biiturus ƴantii suudu dow ngam waɗuki do'aare. Sey weelo kallungo nangimo, o waɗi ɗum defanamo nyamdu, e ɗum nder siryanaaki Biiturus nyamdu. Sey o yi'i wahayu. Ko Allah Joomiraawo holli Biiturus nder wahayu ɗum? Aaya 11-12 o yi'i dow e maɓɓiti, goɗɗum nanduɗum e wudere mawnde, e ɗum jippiniroye guttili maajum 4. Nder maajum bo e woodi marle feere-feere ɗe koyɗe 4, e dasotooɗe e colli. Ɗum woni ko Allah Joomiraawo holli Biiturus nder wahayu ɗum. Aaya 13-15 sey o nani wonde hononde e wi'amo, Biiturus, umma nangu, kirsa, nyaama. Ammaa Biiturus nooti wi'i, aa Joomiraawo, mi meeɗaayi nyaamuki ko harmini ko ko laaɓaayi. Hononde nden ɓeedi wi'ikimo, taa harmin ko Allah laaɓini. Ɗum waɗi nonde 3, nden ko o yi'i ɗum so'aa yaaki dow. En nani ɗo Biiturus nani hononde e wi'amo, umma, kirsa, nyaama. Sey Biiturus nooti wi'i, aa Joomiraawo, mi meeɗaayi nyaamuki ko harmini ko ko laaɓa, ngam non mi nyaamata. Ɗo nder marle ɗe Biiturus yi'i feere-feere nder wahayu ɗum, e woodi dabbaaji ɗi Allah harmini to ɗum nyaama. To en jangi nder Attawra, deftere Kuuɗe Leewiyanko'en, Suura 11 aaya 1-42, e deftere Tokkitaaki Alkawal, Suura 14 aaya 3-21, en nanay iri dabbaaji ɗi Allah harmini to ɗum nyaama. Ammaa nder wahayi ɗum Allah holli Biiturus ɗo e wi'amo, o ummo, o nanga o hirsa o nyaama. Ngam non Biiturus nooti wi'i ɗo o meeɗaayi nyaamuki ko harmini. Yahudanko'en koccii ko'e mu'en
bo kamɓe tan ngoni yimɓe ceniiɓe yeeso Allah. Leƴƴi koriiɗi bo ɗi cenaaki yeeso Allah. Ngam non Yahudanko'en e ngi'a yimɓe koriiɓe ɓe naa Yahudanko'en bo yimɓe karminiiɓe ɓe laaɓaa yeeso Allah. Ngam non ɗo'o ko Allah Joomiraawo yiɗi Biiturus faama nde o wi'imo o hirsa nder dabbaaji ɗi o harmini o nyaama. Aya 15. Hononde nden wi'i Biiturus, taa harmin ko Allah laaɓini. Aya 12-13. Biiturus e nder nyumuki dow ma'ana wahayi ɗum o yi'i. E carel ngel worɓe ɓe Korneliyus liloyi e ngeyna wuro Siiman. Ɓe ngari ɓe ndari e dammugal, ɓe cilmini, ɓe ƴami, ɓe mbi'i, ko ɗo Siiman bi'eteeɗo Biiturus woni. En nani Biiturus e nder nyumuki dow ma'ana wahayi ɗum o yi'i. Sera yimɓe ɓe Korneliyus liloyi e ɓe ngeynana wuro Siiman. Nde ɓe njotti ɓe cilmini, sey ɓe ƴami e ɓe mbi'a, ko ɗo Siiman bi'eteeɗo Biiturus woni. Aya 19-20. Sey Ruuhu Allah wi'i Biiturus, raa yimɓe tato e ɗaɓɓutuma, umma jippa, njaada e maɓɓe, taa hulu, ngam min liloyɓe. En nani ɗo Biiturus e nder nyumuki dow ma'ana wahay ɗum o yi'i. Sey raa yimɓe ɓe Korneliyus liloyi e ɓe cilmino e ɓe ɗaɓɓita wuro ngo o woni. Sey ɗon e ɗon Ruuhu Allah Joomiraawo wi'i Biiturus, raa yimɓe tato ngari e ɗaɓɓutuma, ngam non umma jippa njaha to maɓɓe, taa hulu yaadu e maɓɓe, ngam min liloyɓe to maaɗa. Aya 21. Biiturus jippi wi'i liloyaaɓe ɓen, min woni mo ɗaɓɓitoton, ɗume waddi on? Aya 22. Sey ɓe ɗiiwitani Biiturus fuu ko Korneliyus wi'i ɓe. Ɓe mbi'imo, Korneliyus mawɗo soojiijo liloyimin, o aadiliijo, kuloo Allah, mo lenyol Yahudanko'en fuu mantata. Malaa'ikaajo seniiɗo wanganimo, wi'imo o nodduma ngara wuro maako, ngam o nana ko mbi'ataamo. Aya 23. Sey Biiturus jaɓɓiiɓe, hokkiɓe to ɓe mbaalata nder wuro ngon. Nde fini, o ummi, o dillidi e maɓɓe, woɓɓe nder tokkuɓe Yeesu, wonɓe Joofa tokkiɓe. Aya 24. Nde finti, ɓe njotti gariiri Kaysaariya. Nden maa Korneliyus e kammo garol maɓɓe, o hawriti bandiraaɓe maako e higoraaɓe maako, e ɓe keɗiiɓe. En nani ɗo, ndenno maa Korneliyus e kammino garol maɓɓe, ngam non o hawriti bandiraaɓe maako e higoraaɓe maako fuu ɓe njooɗii e ɓe keɗiiɓe. Aya 25-29 wi'i, e nattuki Biiturus wuro ngon, Korneliyus jaɓɓiimo, dicci yeeso maako mawninimo. Amma Biiturus umminimo, wi'i, umma, min mi neɗɗo tan. Biiturus e medda e maako haa ɓe natti nder wuro, ɓe tawi yimɓe ɗuɗɓe kawriti. En nani nde nattuki Biiturus wuro Korneliyus, sey Korneliyus ummi jaɓɓi Biiturus, o dicci yeeso Biiturus e mo mawninamo. Amma Biiturus ummini Korneliyus, wi'imo, taa mawninam bo Allah, min mi neɗɗo tan. Nde Biiturus en natti nder wuro ngon, sey ɓe tawi yimɓe ɗuɗɓe kawriti e keɗiiɓe. Ɓe kaaɓi ɓe nana ko Allah wi'ata ɓe daga honduko Biiturus. Aya 28-29. Sey Biiturus wi'i ɓe, onon e ko'e mooɗon, on andi diina amin haɗi Yahudankeejo hawtuki hoore e goɗɗo naa Yahudankeejo, ko nattuki wuro maako. Amma Allah holliyam to mi wi'a ko moye no karminiiɗo, ko mo laaɓa. Ngam non nde lilonoyɗonyam, mi wari, mi salaaki. Jooni e mi yiɗi nanuki ko noddanɗonyam. Bo non no nanɗen, Yahudanko'en e nefa yimɓe naa Yahudanko'en. Misaalu, bo non no fulɓe kocciri haaɓe, non Yahudanko'en kocciri yimɓe ɓe naa Yahudanko'en. Amma nder wahay ɗum Allah Joomiraawo holli Biiturus, Allah ekkitini Biiturus, o wi'imo, to o wi'a goɗɗo o karminiiɗo ko o laaɓa yeeso Allah. Ma'ana, to Biiturus wi'a yimɓe ɓe naa Yahudanko'en ɓe karminiiɓe ko ɓe laaɓa yeeso Allah, ngam Allah kanko tagi ɓe, e mo bo yiɗi ɓe, o siryake aljanna bo ngam maɓɓe.
Wato Allah joomiraawo siryake aljanna gam kongole lenyol nder duniyaaru, naa gam lenyol Yahudanko'en tan no Bitrus en nyumayno. Gam non koo moye neɗɗo no laaɓuɗo yeeso Allah. Diga ɗon sey Bitrus wi'i Korneliyus, nde Allah joomiraawo famtiniyam ɗu'um, hanjum waɗi nde lilanɗonyam mi wanyaayi, rammi mi wari gam mi nana ko noddanɗonyam. Aya 30 yaaki 33. Sey Korneliyus wi'i Bitrus, balɗe 4 ƴaɓɓiiɗe emi waɗa do'aare nder wuro am njamdi 3 bo jooni. Sey raa neɗɗo mo kolte ɗelkitittooɗe wari o dari yeeso am, o wi'iyam, Korneliyus, Allah nanii do'ayeeje maaɗa, o jaɓii sadakaaji maaɗa. Lilu goɗɗo gariiri Joofa, noddoya goɗɗo bi'eteeɗo Siiman Bitrus, gonɗo wuro goɗɗo Piyoolare bi'eteeɗo Siiman, mo wuro muɗum woni haade maayo. Ɗon e ɗon lilmito maaɗa, mi nanii belɗum garol maaɗa. Jooni min fuu emin ɗo yeeso Allah, ngam min nana ko Joomiraawo wi'ima mbi'amin fuu. En nanii ɗo'o malaa'ikaajo on wi'i Korneliyus, Allah nanii do'ayeeje maaɗa. Ɗume Korneliyus torotono Allah? Jawdi ko laamu? Lallay se ko walaa ɗo'o, naa jawdi ko laamu Korneliyus torotono Allah. Amma Korneliyus e torotono Allah ngam heɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna. En nanii no Allah e hoore muɗum liloyi malaa'ikaajo muɗum to Korneliyus, wi'imo o lilana Bitrus, o wara o wi'amo ko haani o waɗa ngam o heɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Ko waɗi Allah joomiraawo wi'aayi malaa'ikaajo muɗum wi'a Korneliyus ko haani waɗa ngam heɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna, amma sey o wi'imo o lilana Bitrus wara ngam wi'amo ko haani o waɗa. En nanay dalila ɗum nder ayaaje ɗe njangeten ɗe yeeso. En nani Korneliyus o aadiliijo, Korneliyus o kuloo Allah, Korneliyus o neɗɗo tiiɗuɗo dow diina, emo bo walla ɓe ngalana, waato emo hokka yimɓe sadaka. E nyumol meɗen en mbi'ay ay Korneliyus o ɓiɗɗo aljanna, ngam o aadiliijo, emo waɗa ko Allah yiɗi. Amma en nani Allah joomiraawo e wi'a Korneliyus aadiliijo ɗo'o e woodi ko haani doole o waɗa ngam o heɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Ɗume Allah yiɗi doole Korneliyus waɗa ngam heɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna? Ko Allah yiɗi Korneliyus waɗa ngam heɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna woni Korneliyus hoolo Yeesu Almasiihu, waato Annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnuki ɓii Aadama daga hakke, mo Allah joomiraawo waɗi warti laawol ko dammugal nattirki wuro Allah ko bo aljanna. Ngam non bandiraaɓe am, sey paamen ɗo o wiiki ko Allah joomiraawo wi'ata Korneliyus ɗo'o, kanjum ɗum o wi'atayam, kanjum ɗum o wi'atama, kanjum ɗum bo o wi'ata koo moye ɓiɗɗo Aadama nder duuniyaaru ndu'u, wiiki aadilaaku ko'e meɗen ko kuuɗe meɗen boɗɗe hisnata en diga hakke meɗen e kiita Allah gareeka nyalde darngal, ko bo aadilaaku ko'e meɗen e kuuɗe meɗen boɗɗe waɗata keɓen nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Sey to en tokki laawol ngol Allah e hoore muɗum siryi ngam keɓen kisndam diga hakke meɗen e kiita maako gareeka nyalde darngal, waato koolooɗen Annabi Iisaa mo o liloy ngam hisnuki en diga hakke meɗen e kiita maako gareeka nyalde darngal, taw keɓen nattuki wuro maako ko bo aljanna. Ngam non Allah joomiraawo e tabbitinana en ɗo'o kisndam diga hakke e kiita maako gareeka nyalde darngal, naa ko ɓii Aadama waɗanta hoore muɗum, amma ko Allah waɗanta ɓii Aadama. Ngam non sey paamaa ɗo bandiraawo, kisndam diga hakke e nattuki wuro Allah ko bo aljanna dokkal ko caafu diga Allah to ɓii Aadama. Bo non no deftere Aafisanko'en suura 2 aya 8-10 wi'i, on kisii ngam yidde Allah barka hoolaaki Yeesu, naa on kisu ngam goɗɗum ɗum gaɗɗon, amma ɗum caafu Allah, naa ngam kuuɗe moɗon, ngam to goɗɗo mawnina hoore muɗum. Allah wartiri en ko gonɗen jooni barka Yeesu Almasiihu, o tagitake en ngam kuyan kuuɗe boɗɗe ɗe o yiɗi ngaɗen daga arande. Ɗo'o Allah joomiraawo e tabbitinana en keɓii kisndam diga hakke e kiita maako garayka,
naa ngam aadilaaku meɗen ko kuuɗe meɗen boɗɗe, amma caahu o hisni en barka yidde maako, barka moƴƴere maako e laawol hoolaaki Yeesu almasiihu, waato annabi Iisaa. Tokkuɓe annabi Iisaa e kuwa kuuɗe boɗɗe, naa ngam ɓe keɓa kisndam diga hakke maɓɓe, amma ngam ɓe keɓii kisndam. Ngam kisndam diga hakke e nattuki wuro Allah ko bo aljanna en caafu diga Allah, naa ngam aadilaaku meɗen ko kuuɗe meɗen boɗɗe, amma en dokkal diga Allah. Ngam to goɗɗo mantitoro wiiki, ay ngam aadilaaku muɗum waɗi o heɓi kisndam diga hakke e nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Goɗɗo ƴamay ɗo o wiiki, to non kuuɗe meɗen boɗɗe wala nafeendam won ɗon. Raako aya 10 ɗum deftere Afisanko'en suura 2 wi'i, Allah wartiri en ko gonɗen joni barka Yeesu almasiihu, waato annabi Iisaa, o tagitake en ngam kuyen kuuɗe boɗɗe ɗe o yiɗi ngaɗen daga arande. Allah joomiraawo e tabbitinana en ɗo'o barka hoolaare meɗen dow annabi Iisaa, o tagitake en, o wartiri en seniiɓe, aadili en yeeso maako ngam kuyen kuuɗe boɗɗe ɗe o yiɗi ngaɗen daga arande, waato daga tagaadi ɓii Aadama. Ngam non sey paama ɗo o wiiki, Allah joomiraawo e yiɗi ɓii Aadama huwa kuuɗe boɗɗe ɗe aadilaaku, njooɗooɗen joonde aadilaaku, ngam daga arande, ngam maajum o tagi en. Bandiraawo am, ɗum waɗoto amma a tiiɗuɗo nder diina maaɗa bo Korneliyus, a aadiliijo bo Korneliyus, abo walla ɓe ngalana ko a hokka yimɓe sadaka bo Korneliyus, a waɗa do'aare ko ngele carel bo Korneliyus. Sey paama ɗo o bandiraawo, Allah joomiraawo e wi'uma bo nonno o wi'i Korneliyus, aadilaaku hoore maaɗa yaarataama wuro Allah ko bo aljanna. E woodi ko haani ngaɗa ngam keɓa nattuki wuro maako ko aljanna. Ɗum woni ko Allah joomiraawo yiɗi ngaɗa ngam keɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna, waato kooloɗa annabi Iisaa mo Allah joomiraawo liloyi ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita maako garayka nyalnde darngal. Ɗum woni ko Allah yiɗi ngaɗa. Ngam non Allah joomiraawo e tabbitinana en ɗo'o aadilaaku ko'e meɗen ngu ɓiɓɓe Aadama ko kuuɗe meɗen boɗɗe waawata hisnuki en diga hakke meɗen e kiita maako garayka nyalnde darngal. Aadilaaku ko'e meɗen ko kuuɗe meɗen boɗɗe yaarata en wuro Allah ko aljanna, sey to en tokki laawol ngol Allah e hoore muɗum siryani ɓii Aadama ngam heɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Allah joomiraawo hokkuma faamu ɗu'um. Amin.